weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to lekseyba gorgola to ɓoggel ceeli to hoyre-biir to sabbara to wullorama to biccungala to sillowola to zereyka to mbuuta to fomoguileyta to butanda to kaƴela zacharia to wompu to jaareɓe ko on takkusan juula ha to galle ceerno oumara abdoulaye diallo to ñoomel ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno amadou tidiane diallo to melga wuuro jinneje ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie fedde mairuji ɗi leydi mauritanie ɓe jooɗima batu mabɓe ɓe joddi ɗum noon ɓe joddi batu ngu ko jaagogal kalfinagal ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu e nder batu he noon ɓe cuɓima gardiɗo fedde nde on ɓe gardini fedde nde noon ko maire rosso biteɗo bamba wula dermaka to leydi sénégal ujunere e temedde jenis woni nayyi taw ko nayyi tumbuɗi nayyi ummoriɗe Europe kewɗi kosam no fewi ko kañum tigui woni ko hoore jagoɗe e leydi ndi jaɓɓi toon to leydi sénégal tawi ene wondi e beyi e baali ummoriɗi to dongre Europe ha joni to leydi sénégal sappo e ɗiɗi ujunere temedde jeetate capanɗe jeegom neɗɗo ɗum woni ko leydi sénégal taƴana hitande hikka nde yo addu hiccode taw ko wonande yidɓe wangoyade suudu kaaba to leydi mali chérif to leydi mali hono chef d' état major général mo leydi mali o bismima o joddima e délégation timmuɗo ummoriɗo to dowlaji tentuɗi amérique e gardagol ambassadrice joɗaniɗo dowlaji tentuɗi amérique toon to mali kedde afrique ma en ketto musidɓe men sehli men alassane oumara mboco habaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to leydi chine to dowlaji tentuɗi amérique kalen guerre hakkude israël e gaza bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno amadou tidiane diallo mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno amadou tidiane diallo mo melga wuuro jinneji ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalwal e danwal kala ceerno amadou tidiane diallo mo melga wuuro jinneji ne safara rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirola wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala omo safra wonduɓe keeceje musoje koyɗe musoje ɓalli ɓuutoji deedi guttoji wonduɓe ellaji musɗi ceerno amadou tidiane diallo ene safra ɓen yanoɓe barogal ɓe seeɗineji mbahlide koye mumen ha kaɓɓa dendagal rafi mbawɗa wondude kala sa jokkodiri e ceerno amadou tidiane diallo on ɓurodirta balɗe tati taw wi alhamdulillah rabbil alamina ceerno amadou tidiane diallo mo melga wuuro jinneji ne jogui leɗɗe e fannuji kewɗi cafruji rafiji goragu ɓen yawɓe yitade koye men jippiɓe e leece e usraɓe goragu kala so tawi a jokkodiri e ceerno amadou tidiane diallo joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno amadou tidiane diallo mo melga wuuro jinneji ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen leɗɗe muɗete keddiɗe ɗe wiyete tigui ko meeɗi moosa keddiɗe ɗe ko leɗɗe uroteɗe sa urima ɗum joni joni jiituɗa goragu ma hano ha ñittani ceerno amadou tidiane diallo mo meeɗa sertude dartade ko fate wittoji mum tawateɗo e oɗo saaha to leydi france o holliri toon e nder wittoji makko kadi ɓe jiiti toon lekki keesi taw ko lekki kadi mbawgi artirde goragu neɗɗo hano hannirta ni
ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ne yawrani ɓen sattoraɓe dewle ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe e dabruji kono noon kadi omo yawrani ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴeewoɓe golle yiɗɓe embauche sa jokkodiri e makko joni mbiya alhamdulillah. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ne tawi oɗo saaha joni to paari lamargo leydi France kala jiɗɗo hebde ɗo ko ɓuuri labde jiɗɗo jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 0466 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina yimɓe kadi base makko to Dakar ene golla hano hannirta ni ene tawe ɗon miñi ko ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo o numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone ɓernde ma ha cikkago toon hoɗi ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andina noctionnaɓe kadi base makko tawateɗo to 6e hakkude robin 4 e robin 5 ene golla hano hannirta ni ene tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Souleymani Diallo. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa. an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www point gorelte.com joni joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala. so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogase joyi lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase nayya aleta sappo e joyi lewru yaawa hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayya e joyi kabaruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue natte ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko to leydi Mauritanie puɗorɗen ñalawma aseta hanki o yuɓɓinama ziyara
annuel ziyara baɗowo kala hitande to legal premiére tawa ziyara o waɗante ɗum ko ceerno Mamadou Ousmane Sall ceerno Mamadou Ousmane Sall noon ko jiɗaɗo junaɗɗo julɗo jiɗaɗo korsinaɗo teddinaɗo no fewi e nder legal premier e nder ziyara he noon waɗi hen ɓaare almuɓe taw ko almuɓe nayo ɓaarɓe qurana ɓe keɗanama toon qurana belɗo no fewi belɗo ene foti taw kadi ko qurana celluɗo sanne caggal silke qurana o noon waɗa caggal ko adi silke ko adi ɓaral ngal noon ko silke qurana waɗama toon caggal ɗum ko conférence ko fati diine andinde yimɓe ɓeydude andinde yimɓe ko fati diine mumen ko fati dewal mumen Allah tawa kadi on conférence joguino ɗum ko Amadou Oumar Ba ɓurɗo lollirde almudo bewɗo tawi kadi tongi yewtere nde kala ko biteɗo ceerno Amadou Tidiane Diathia gando labtuɗo golle mum no fewi kañum tigui waɗi ɗum kañum tongi yewtere nde ñalawma hanki o caggal ɗum noon nde kiraɗe ɗe kirta ha salatu era noon ko mawludu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam walde yimde mantude en haalde ɓuraniraɗo men sallllahu alayhi wa sallam e wadde kadi jewte paydude no fewi tawi foof koko fati kayiyam e diine men islam no yimɓe poti wurdude eno poti tawi nanguirde diine o hano hannirta ni habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni fedde witede AMM woni association des maires de Mauritanie ko fedde rendinde dendagal mairuji ɗi leydi Mauritanie ɓe joɗima ñande aljuma ɓennuɗo o e nder nakcoto lamorgo leydi Mauritanie batu mabɓe e nder jonde he noon ɓe mbawi suɓade e yilirde mabɓe woni bureau mabɓe taw ko bureau exécutif ɓe cuɓima kadi gardiɗo fedde nde ardina fedde nde noon ko maire Rosso hono biteɗo Bamba Wula Dermana batu ngu noon waɗi ko yeeso teddugal e gardogol jagogal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati gueɗe nder leydi e jaccina gollamu hono Mohamed Lamine wula hono Mohamed Ahmed wul Mohamed Lamine o faadi noon o waɗi noon félicité dendagal mairuji ɗi kala e darde mumen yonde no fewi o félicité kadi o dunima ndeɗo yilirde hesere suɓade kayya o wi ardiɓe ɗum yo gardoro ɗum e dow jaam e kisal o erima kadi dendagal mairuji ɗi kala nde mbattata hakkillaji mumen no fewi e jertago e tigui erago hoorejo leydi ndi waɗi ko fati kayi e gonka mabɓe noɓe poti ɓattorade kayya population woni ɓesguji leydi ndi hoorejo fedde mairuji nde noon o yetti o jarni dendagal mairuji ɗi kala arɓe ɓe garani kala o yetti ɗumen o jarni ɗumen kayi e ndiɗo teddedi e ngal ɗo teddugal ɓe pawi e dow hoore makko so ardindeɓe kayi ndeɗon fedde holliri noon mawo jogoro fedde nde no foti jogorade taw ko yiya e nunɗala hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen commissariat de police centrale mo Zoyrata ɓe kolliri tigui ñande aljuma ɓennuɗo o wonde ɓe mbaɗi déféré yeeso parquet général fedde bandiji taw ko criminel fedde nde noon ko bandiji sakataɓe tato hen goto ko koɗo mo jeyaka e nder leydi he police o noon tawriɓe tigui nde wonno ɓe ɓurna dartorade ko wadde trafic drogue ɓe tawrama kilo piccal tati 1,3 kilo taw ko drogue e haalis kewɗo taw ko haalis moƴƴani woni faux billeji taw ko faux billeji noon haalis mo wona haalis uguya ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aseta hanki nogas e joyi colte hitaɗo ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi laana watto ka sappiɓo woni 10e vol taw ko laana ndiwo kam adduka ɗanniyankoɓe taw ko wangiyankoɓe woni tourisme en juurima to bowallade diwoje ngal attara e ngal laana ka noon ene addi 170 tourisme tawi koye mbadi vol programmé au titre de saison touristique 2023-2024 kamɓe 170 touriste ɓe koɓe nationalité ji ɗi jiida cirola foof noon ko Europe naaɓe e wiide Mohamed Mahmoud Oula Cheyba kañuma woni représentant société des aéroports de Mauritanie o holliri noon laaɗe goɗɗe kayne tijja tawi ko to attara ɗe garata juurade ɗe gaddata noon ko tourisme en noon siftinde on ene heewi fayida no fewi ne ɓeyda faggudu e ngaalu leydi ha tengti noon ene ɓeyda kadi ɗiɗon diwanuji ɗiɓe keewi wangade ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen général Abbé Bapti ko commandant du collège de défense fedde G5 Sahel o joddima e biteɗo Lassad Mekki on ko commandant de l'école militaire mo leydi Tunisie jonde nde noon waɗi koye nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɓe jewtidi ko heewi noon e mbadi kay ɓeydude tekkinde jokkodiral hakkude fedde G5 Sahel e école militaire
militaire mo leydi Tunisie ha tenti noon e mbadi formation académique woni hebloji to banggue kuniyankagal commandant l'Assad mekki noon en tawe jillu muɗum tawi ko jillu gollal jillu cihlagal ngu balɗe tati e nder Mauritanie e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie siftinde on noon Mauritanie e leydi Tunisie ene jogdi relation moƴƴi no fewi e fannuji kewɗi no fewi to banggue dawrugol to banggue culturel e to banggue faggudu ha to banggue socio kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Bassikunu ko wuro tawtego to seɓɓet banggue wargo ɓaƴo funnague leydi Mauritanie ko wuro tawtego Kerol hoddela Sharqi yimɓe wuro ngo noon ko taari ɗum koliri tigui oɗo saaha kala ene goni e fayre mawde no fewi e kulhuli mawde no fewi ɓe koliri haysino ɓe lelima ko guitel gotel ɓe ɗanorto saabu kewgol janguji to banggue wuyɓe taw ko guykaji wuyɓe joguitiɓe mbaɗata e mabɓe e kala saaha janguji ɓe beltanaki noon ɓe koliri ɓe beltaki haydara kay faade e dadiɓe halfinaɓe ndenka e kisal wuuro ngo ɓe koliri wuuro ngo kala e jogade commissariat de central de police haɗani kala jamma ko janguji musɗi mbaɗat toon e te hay lawol gotol ɓen waɗoɓe janguji meeɗa nanguede hay lawol gotol ɓe erima laamu ngu noon ɓe ɓeydat tigui tekkinde ndenka e kisal mabɓe ha ɗeɗo kay waɗoɓe ɗiɗon janguji mbawa teɓede beele kay eɓe mbatta ɗanade haaɓe kara ha joni ko leydi sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal makhono ko wuro tawtengo e nder falde Saraya e nder région mo Kédougou ko tana musɗo waɗi toon aseɗa hanki nogas e nayyi lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ko e Buluma woni tigui ko gaska kañum tigui mabbi e yimɓe taw ko asannoɓe kanŋe bilan gadano mo keɓɗen noon ko waɗi yimɓe tato wasɓe hen pittali mumen e tato wonɓe mbarmi hen hollirama noon ko yimɓe jeegomo kañumen gonno e nder kaɗon gaska mam khono ko wuro tawtengo e nder commune mo Sabodola e nder département mo Saraya tana o waɗi ko aseɗa hanki sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗe mbiɗen ko yimɓe jeegomo gonno e nder gaska he hen tato mbarmi hen tato kadi mbasi pittali mumen goskiji mabɓe kamɓe mbarmu mayɓe ɓe kala nawama to morgo hôpital de wuuro ngo ko noon kadi gañiɓe ɓe kala nawama toon e nder jeegomo asannoɓe kanŋe tawnoɓe nder kan gaska noon taskama hen goto ko malinajo gendarmerie noon ari waɗi constat mumen caggal ɗum noon enquête udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono mbiruɗen gardiji kabaruji men caggal nde Amadou Ba hoore jagorɗo leydi Sénégal caggal nde o jaɓɓino temedde 3 e 12 woni tigui géniteur ɗi hinde Gouzera to nokku biteɗo Insa mo Thiès wonno ko ñande aseto nogas jeeɗiɗi lewru men 2023 ɗum noon ko nayyi taw ko nayyi umoriɗo to dongre Europe nawi kadi ɓiroji litre uji kewɗi keddam woni kosam joni kadi o jaɓɓi dow inde Macky Sall hoorejo gendi Sénégal gonɗo cilciltiri laamum ko ujunere e temedde 3 génissa gestante woni tigui nayyi taw kewɗi kosam ɗina nayyi noon taw ɗi gaari kanji kala kiɗi tumbi koyim kan ɗi gaari kamɓe yala koɗi tumbi koɗi duñi haaɗi kewi haaɗi kebbini no woni nayyi kewɗi kosam keddam no fewi o jaɓɓima toon kay o jaɓɓiɗi noon koto ferme agro pastoral to nokku biteɗo ñaggue to nokku biteɗo ñaggue ko toon woni to jaɓɓiɗi konngol noon watti lawol joyɓiwol ko laamu ngu ine adda kay kolce baɗi ni taw ko kewɗe kosam e nder leydi hen foof noon koye mbadi yidde ƴellidde ko fati negol jawdi woni élevage e nder leydi Sénégal caggal noon ɗiɗon ujunere temedde 3 kolce tawi ko tumbuɗi ha teddi ine waɗi kadi o jaɓɓima toon kadi fodde temedere toro woni gayi wondude temedde 2 beyiya taw ko ɓirteɗi kewɗi kosam no fewi wondude kadi kene wona wondude umoriɗi to dongre Europe nden Amadou Ba noon hoorejo jagoɗe yetti nden o yettima ferme o noon o tawi toon noon jagogal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fati kay e élevage woni Daouda Dia o tawi toon ari jaɓɓademo kañum e délégation timmude no fewi ɓe jaɓɓimo toon noon jaɓɓugal paydudgal no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jihen ha to nokku biteɗo Barkeji yimɓe commune mo Barkeji département mo Linguére ene tawe tigui e sunare e mette mawɗo no fewi ko haare musde waɗi toon walla mbiyen ko jingguitere waɗi toon ko biteɗo Moussa Sow e ba mum ne wiye Amadou Ba ko kañumen jingui suka biyeteɗo kañumne Moussa Sow ɓe jooɓi fittandu makko noon ɗum waɗi ko ñaɗi ñande aljuma ɓennuɗo no gasi tati lewru colte sanga
CG woni 4 kikiɗe e nder ladde natirde barkeji suka biyeteɗo Moussa Sow noon o fiya ɓe piimo tigui ko jasiji ɓe calkimo jasiji tigui hawo libri ko ɗon ronda o nawa tigui to hôpital régional Maguette Lo mo Linguére koye juuɗe safroɓe o hawri e ladial gendarmerie mo Linguére noon nangui ɓeɗon ɗiɗo warɓe hoore woni tigui on biyeteɗo Amadou Sow e babmum biyeteɗo Moussa Sow e babmum Amadou Sow kamɓe ɗiɗo kala e oɗo saaha joni ɓe mbiyama teeɓe e mbadi enquête ɓe mbiyama teeɓ noon e mbadi enquête suka kamɓe noon ɓe hollirama noon wonde kaya suka biyeteɗo Amadou Sow suka biyeteɗo Moussa Sow noon ɓe joɓiri fittandu makko kay koko tigui koko ɓe joɓiri fittandu makko noon ko caggal kay nde mette wonande famille o no ditorno nde on suka gorko wanno reedu woni renduno ɓiyiɓe debbo goto caggal ɗum yeehi kadi resoyi debbo goɗɗo woppi ɗon on suka gonduɗo e reedu taw koɗo wondani e dewgal ko ɗum saabi noon mette famille ha Amadou Sow e ɓiyuma mbawi tigui yoɓade fittandu makko e oɗo saahaɓe tawe juuɗe dadiɓe enquête ne jokki hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen biyeteɗo Youssou Mbow ko coordinateur de la coalition Khalifa président o wiyama teeɓa to Matam o wiyano nangga noon koye saaha tigui o wonno e tottirde filiére uji coalition Khalifa président 2024 e nder falde Matam e oɗo saaha omo tawe juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono mbiruɗen gardini kabaruji men Amadou Bah hoore jagoɗɗe laamu leydi Sénégal o ardima jonde jagoɗɗe woni tigui inter ministériel e tawtorede agence uji privé taw ko nawoɓe yimɓe hijjore Mujibou jonde nde noon wonno tigui ko heblanade ko fate hijjore hitande hikka nde woni 2024 Amadou Bah hoore jagoɗɗe o andiniɓe tigui wonde hitande hikka 2024 nde ɓe keeɓi tigui kota moɓe dokka ko fate addude hijjore hijjotoɓe wangotoɓe suudu Kaaba hitande hikka nde ɓe dokka tigui ko 1,1 e capanɗe jeegomo neɗɗo ko ɗum woni koɓe jaɓira e nder ɓen noon hen 1,6 e capanɗe jeegom ko délégation général ko laamu ngu 11 e heddiɓe noon ko voyagiste uji privé woni tigui société ji privé ko kañum en kerori ɗum ene tawtora batu ngu noon jaagogal kalfinaɗo ko fate Sénégal naɓe wurɓe caggal ɗiɗi woni ministre de Sénégal de l'extérieur wondude e jaagogal kalfinaɗo ko fati e laaɗe diwoje wondude e jaagogal kalfinaɗo ko fate cellal aade Amadou Bah noon holliri tigui wonde laamu ngu ma darono doole mum ponno noɓe kewi wadde kala hitande maɓe daro kay ɓe toppito ɓena yahoɓe hijjore ha jaago ngol rewa lawol toɓe jeehi toon kadi ma laamu ngu wawa toppitadeɓe mbaɗa hijjore mabɓe ha timma e gartal mabɓe kadi haɓe mbawa artude kamɓe kala e dow jaam e kisala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen numima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena ñande alkamisa nogas e tati lewru colte gonɗen ɗo semga woni tigui mo leydi Mali woni chef d'état major général des armées mo leydi Mali hono général de division Oumar Diarra o bismima o joddima en audience e délégation timmuɗo mo dowlaci tentuɗi Amérique e gardugol debbo ambassadrice joɗaniɗo dowlaci tentuɗi Amérique e nder leydi Mali dadiɓe ɓe noon ɓe martabuji towɗi fewi woni le o gradé mbawi tawtorede jonde ɗe noon waɗi koto bureau ji makko e nder état major to wonno Mujibou jonde nde noon ko yidde ñasade kay cehilagal e jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗi ɗiɗi woni dowlaci tentuɗi Amérique e leydi Mali ɓe mbaɗi noon ɓe jewti toon noon ko heewi no fewi ɓe ɓuuri yaaru noon koto banggue ko fati e gonka to banggue sécurité oɗo saaha joni woni tigui question sécuritaire e nder leydi situation sécuritaire tawateɗo oɗo saaha joni e nder leydi Mali ɓe jewtidi kadi ko fati jaltugoɓe fati kadi e jaltugol leydi Mali e fedde witede CEDEAO ɓe jewtidi kadi ko fewi ko fati to banggue dawrugol to banggue faggudu économique e to banggue hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi kala bangeji ɗiɗi kala woni délégation mo dowlaji tentuɗi Amérique e laamu Mali kamɓe kala ɓe kolliri weltare mabɓe mawde no fewi ɓe jetti kadi ɓe jarni jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi ministre des affaires étrangères kalfinnoɗo kay ko fate juɓɓingol ngal ɗon pottital juɓɓinagal kay ha rewi lawol hano hannirta ni
ha joni ko leydi Mali kettoɗen Maimouna Keita o suɓama ñande aljuma ɓennuɗo ɗo no gasel tati lewru colte 2024 o waɗama misa ortm 2024 debbo woni tigui debbo ɓurɗo faɗɗude kay ɓurɗo yodde mbadi kay ɓurɗo faɗɗude e nder leydi Mali no dijotono ɗum waɗi koto sala moɓe mbiyata CICB yo ko étudiant kanko noon ko suka étudiante woni janggowo to université omo jogui diplôme makko master en gestion d'entreprise ko ɗum woni diplôme makko omo jogui omo yaara duuɓi nogas jeeɗiɗi tawi makko woni tigui mo ko towɗo juutedi makko noon ko métaire ene piccala capanɗe mbiyatele métaire 1,88 woni 1,88 métre woni métre ene métaire ene métaire virgule capanɗe jeetati porte poids makko noon woni tigui o pesata ko capanɗe jeeɗiɗi kilogramme on faami tigui ko lippol moƴƴol no fewi kanko suɓa o laatima noon debbo ɓurɗo ngarɗude ɓurɗo yodde e nder leydi Mali hitande 2024 o heeɓi jeenari noon ndi million chèque taw ko million ngaji ɗiɗi franc CFA e kadoji kewɗi goɗɗi paydinde no fewi kanko Maimouna Keita o laatima ambassadrice de la beauté woni debbo ɓurɗo yodde kay ambassadrice beauté mo leydi Mali e nder échelle national ha e international kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñakoro jara darima yeeso ñawoɓe guila ñande alkamisa sappo joya lewru février ndu gonɗen ndu o ñawra noon ko yoɓade fittandu miñi ko gorko biyetenoɗo Zana Jara o warnomo noon koye nder jardin mabɓe o munnunomo koye kano woni tigui e nder canal o munnunomo o ñangui hoore nde omo munna wajo o ñoƴƴi ɗum e nder ndiyam ha ɓuuɓi caggal kayim ko nden o teeɓa ɗum wonno tigui ko guila ɗum wonno tigui tana o wanno ko guila kayya ko ɓooyi no fewi ko guila nden wonno tigui ko juuɗe dadiɓe o darima yeeso ñawoɓe noon taƴanama duuɓi sappo e kaso o holliri noon wonde kay kanko wonano fandare makko yidde warde miñiraɗo o yinno tigui ko reftinde ɗum lawol wadde punition tagal kay nde teska gueɗe kamtirɗe no fewi nde waɗata e kala saaha e nder galle o e nder wuuro he kala o taƴanama duuɓi sappo e kaso ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi sen ummima to leydi Mali kabaruji men kedde Afrique dongre Afrique robino kabaruji men jabɓuɗen musidɗo men sehri men Alassane Oumar Mbodj a salminama. calmitima Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV e ñalawma hande o noon kabaruji men ɓurtentude e dongre kono Afrique nde e ko toon ko Batu taw ko to Nigéria mbanno ko toon ñande hoyre-biir nogas e nayyi lewru ndu gonɗen ndu e ɗen taw kay ko ardiɓe leyɗele taw ko renduɓe ngalɗo kadi moɓude koni CEDEAO mbawi hono wadde kono batu keñorango gam ƴewde kay gueɗe ko fatti e leydi hono Niger ɓe mbawi hono nandirde e wawde kay ittude koɓe pawno e dow leydi ndi ko hani e uddirgol taw ko bawal laaɗede wojede leydi mabɓe ene wayi noon ɗiɗo lebbi cekketiɗi aɓe tampi no fewi to banggue rewo leydi Niger ene wayno ɓen dillannoɓe kay ko fatte e jeygu ene tampito foof caggal kay ko oɗo frontiére hono udda ko e nder batu ngu noon ɓe mbawi kadi wiide wode leydi hono Niger nde woppite kay Mouhamed kono Bazoum ɓuuri taw kadi ko yawde woppite kañumne yaaha e kajuji mum Niger noon ko fawa e dow mum ko e ɗin sanction ngaji pawnoɗe e dow muɗum ma addan kadi ko leydi kadi wawde kay wono willitade e wawde kay wadde kay gueɗe mum taw kadi ko e ɗen e leyɗele ɗi hutodirtuno taw kadi ko caggal ko fawno e dow mum ko itta to Togo wuteji mabɓe ponnoɗe wadde toon gam kay suɓade ɓen sardiyankoɓe ardotoɓe hani ardotoɓe région ngaji mabɓe koko dirtina wottayama nogas lewru taw kadi ko avril ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi gaɓugol ngol noon ma fuɗɗo nayyi lewru ndu ɗum noon ɓe mbawa kadi kono yaɓande kay wotteji mabɓe to Tchad ɓe jaltini to ɗi milliard ruuji taw kadi ko sappo franc CFA gam rokkude ɗum yimɓe ujunnaje sappo e temedde jeeɗiɗo ɗum ɗo taw kadi ko dañoɓe caɗele toon e laamu isen abré ɗum noon ma waw kadi wawde kay artirde kay kadi tension ngaji wayno hono gonɗo toon ɗi nde tawno wonde ko ɗum tan ɓen jiilotono e laamu ngu mata ma waw ko keeɓi caggal kay nde daño caɗele toon Tunisie iman
imam mahjoubi kanko to yettima leydi hono toon to Tunisie kanko noon ko tuumaɗo e kadi e ɓen taw kadi ko ardiɓe leydi hono français ɓe caggal kay nde ɓe wawi toon haaluruji ɓe mbi ko gadduji taw kadi ko caɗele no fewi hani leñama leydi mawko ɗum waɗi ɓen ittudemo toon to leydi France to artudemo e leydi Tunisie kanko noon o wi noon wonde koɓe mo gartirimo ko taw kadi ko ngangal yalde e kadi e wasde rewde hono lawol kadi wona hunde jaadide no fewi kankone ma waw wullitade ɗum foti wullitade foof gam ruttade toon to leydi hono français Ghalii Abuu Bah ko ɗo dey ko kabaruji men ɓuuri tongtude e tengtude e dongle africain ñalawma hande o ko ɗo kaɗɗen hen e dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sandogo gam weltare Ayawu TV. Dokay keɗatomi ko jayde heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande nene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede duɗal yurme Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi humpitede ɓuuri humpede kono noon kadi Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo golle ma jooɗi peewi takkusana yoni ha to galle ceerno Harouna Moussa Diallo to Sinthiane Gabaɓi ko on takkusana juula ha to galle ceerno Mouktara Mama Cissé Sy to Sinthiane Samba Thillo Kahayri ha to galle ha to duɗal ceerno Hadi Sy to Jowla ko on takkusana kadi juula ha to duɗal ceerno Amadou Tidiane Data to ñaabine ko taari ɗum kala habruji men jolam jaberi koto leydi Chine putorɗen leydi Chine ene tawe e sunare mawde no fewi jaltugol aduna debbo tawi kadi koye ɓurɓe alɗude e nder leydi Chine he o jeeya biyetenoɗo Jeong King Hu noon ko kanko wonno patron kanko ardino société biyeteɗo Maha société Maha noon ko société keririɗo e nder leydi Chine ko wadde fati dendagal ndiyam butelaji ko noon kadi baɗowo kadi jaram woni boisson gazeuse kanko kadi halfina ko fati e warga woni te kala ko fati e te e gueɗe kewde no fewi e nder leydi hen ko kanko ardino oɗon société kanko jeyno oɗon société tawi kadi société o tafano ko guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi ko société molanteɗo Allah no fewi e nder leydi Chine ha e nder windere he kala ko on patron de société kañuma forti koyɗe hoti e jomum ñalawma hande o koto dowlaji tenduɗi Amérique paɗena dowlaji tenduɗi Amérique woni oɗo saaha kala koye sumgoji ɗiɓe mbiyata primaire ɗina sumgoji noon ko woni tigui renduɓe landa hakkude mumen kay caggal hewɓe moni kala ne hollira wonde ko kañum yiiɗi wonde candidat ɓe mbaɗa élection ngaji hakkude mabɓe jamɓe renduɓe landa ka ƴewde kay ɓurɗo garɗude ɓurɗo kay hewde yimɓe yiɗede wonande kay mbiri mabɓe kaɗon landa e oɗo saaha kala noon landa républicain woni landa Donald Trump en ɓe goni tigui koye ɗaftodiral ɗiɗon sumgoji woni primaire kanko Donald Trump noon keppuɗo gembe makko koye ɗaftodiral o won noon o fooli noon mbiri sakketa e nder landa ka taw ko debbo dowluɗo e nder landa ka biteɗo Nikki Haley ko yontaɓe landa ka jeyam o wonno rival makko sakketa o fooli ɗum e sumgoji primaire baɗɗi aseda hande o toon to wiyete Carolina du Sud Donald Trump laatima e oɗo saaha joni ɓurɗo kay yiɗede e nder kaɗon landa wiyete ka républicain ene wayno tan ko kanko jogori ɗaftodiroyde e Joe Biden ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to dowlaji dentuɗi Amérique ha joni laaɗe dowlaji dentuɗi Amérique wondude e laaɗe diwaji ɗi britannique taw ko laaɗe mabɓe koninkoɓe mabɓe aseda hanki o ɓe jori bomboje mabɓe e nder Yemen ɓe toɓɓuno noon ko ɓena witeɓe Robert Houthis en tawteɓe e nder nokkuji jeetati e nder leydi Yemen ɓe kolliri noon ko joftigo ɓe mbaɗi caggal kay ɓena Houthis en e kala saaha ene mbaɗa janguji mumen ene mbaɗa ɗum e batoji
batuji mabbe taw ko batuji lumbotoɗi e maaje kade maayo witengo mer rouge tawa kadi ko yidde yoftanade Gaza ko ɗum saabi noon kamɓene ɓe mbaɗi bombardement mabɓe e dara ɓeɗon utis en taweteɓe toon to Yemen ko hakkuruji men ɗemgal Pulaar ko guerre Israël Hamas ha joni Israël ne jokki kay bombardement mum e nder Gaza e nder nokkuji kala fodde hande balɗe sappo noon hay camion goto taw koye mbadi humanitaire natani toon to bande de Gaza e oɗo saaha joni ɓuuri tengtude toon caggal kay safaruji ngakkude ha tim ɓuuri tengtude toon hande ko ɓuuri tengtude ko ngakki toon ko ñamde e jaram e hollirama noon e kala saaha e oɗo saaha joni Gaza naaɓe ne keyɗi no fewi ne ɗomɗi e oɗo saaha kadi dendagal commerçant ji woni bitikaji e magasin aji kala woni foof koko ngabbini cogguji mum e kala ñalawma cogguji ɗi ne ɓeydo hano hannit ni e kala comme bitik kadi moni kala jogui ko prix mum yeyata koko weela goto noon e ɓesɓe e nder Gaza holliri tigui wonde ñalawma hanki o naati e magasin goto gam yidde sodde kilo maaro goto soodi ɗum ko $25 woni $25 o yalti o naati bitik goɗɗo on namdi on kilo maaro taw ko même maaro on wima on kilo ko $50 woni $35 on paami tigui boutique kala yeyata koko weela armée leydi Israël noon ɓe kolliri tigui tuggi kay ñande 7 lewru octobre nde guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni 13 ujunere taw ko camion dimduɗi aide humanitaire mbawi tigui nadde e nder bande de Gaza addude balle mumen taw koye mbadi aide humanitaire fodde 25 tonnes ujunere ɗum woni koɓe ndimti toon e nder bande de Gaza musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete bosoje ko miñi men Saydou Abou Bah so tawi ko roɓido Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbocco gorko mo Sara Ndogo ñalawma janggo o so ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sar ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogol